Bismillah mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas. Ko mo ngotadu Ibrahima Kane Katanti leñol. On jarama. Karante leñol ha hande ko namdal jogimi namdade holko serndi haal pular en e fulbe holko serndi haal pular e fulbe mbiya komi haal pular minen fulbe balebe be mbiya min mbiyatemi ko pullo kante mi wona haal pula komi pullo o wiya ko haal pular so tawi aɗa wawi sernan ɗo bandiraɓe ɓe haade yimɓe ɓe nadde bisimilla ma Katanti leñol. no mbino ɗen ni tan wonde moni kala wuɗɗi joguiɗo waɗa jeere so won ene wutti nde wonnoon rogere nde wutta ko ɓooyi kan luuñi ronki ɓiɓɓe rogere nde yero dooro Mamadou Bade Diary luuñi ronki ɗigginde rogere Mamadou Samba Diom moftuɗo luuñi ronki ɗigginde rogere Tidiane Elimane Samba Barke Elimane Amadou Mamoudou Racine Elimane yontaɓe luuñi ronki ɗigginde rogere Amadou Mokhtar Thiam moƴƴo neno Sadio luuñi ronki ɗigginde koto mi jurnane tan yontaɓe leñol ngol mbiɗa anndi katante ma lowne kono acca tan fulɓe e haal pulaar en e nder Sénégal e Mauritanie konngol haal pulaar en walla inde haal pulaar en ene heewi ɗo so wiyama haal pulaar en ɓen ne nganndi kono kaaleteɗo o kono sa yalti e nder ɗinɗon nokkuji a heewani nande konngol haal pulaar e nder Masina a heewani nande konngol haal pulaar e nder Fuuta Jalon a heewani nande konngol haal pulaar e nder Mittap a heewani nande konngol haal pulaar e nder nokkuji Burkina Faso a heewani nande konngol haal pulaar e nder Adamawa sen tongi tan jaggo Sénégal e Mauritanie ceeyi haal pulaar ɗum waɗi ni hayi fulɓe Fuuta ene nder fulɓe Fuuta hande ɓe mbiyata koye maɓɓe ko fulɓe ɓe mbiya wonɓe Sénégal ɓe haal pulaar walla haali pulal walla tukulorijo ayi firi ko eɗo min nganndi minen jiidi ɗemngal kono ko ni ɓe mbiyete to maɓɓe to fulɓe ko ɗum woni inde leñol ngol goono o wiyete ko pullo heewɓe ɓe wiyete ko fulɓe nganndita ko ɗum woni inde leñol ngol sa yehii to arabeɓe ɓe mbiyete ko fullaani ay fullaani fulɓe sa yehii to tarkullaɓe ɓe mbiyete ko fulle ay fulle fulɓe sa yehii to bamarankoɓe ɓe mbiyete ko fula fula ay pullo sa yehii to bange soodɓe to ɓe mbiyete ko fulo ay pullo ngal ɗo alkulol sa soko wayne acca e te mbiyaɗo fulɓe firira
julfuɓɓe soosɓe joni noon ɓeeɗo ɓe jaggi ko beeɗi ko ɓiɓɓe ɓe wiɗen woɓɓe mbiya ala koɗe ɗo haalpulaar en ay ƴeewa toon no ɓiɗɗugaani haal pulaar en ken haal pulaar en ko ngo inde wotere fuutore gowlaaji hakke ɗo haal pulaar ko kaalo o pulaar mo jeyaaga e inde ligel ngo ɗum ko gollal haalde nde ko gollal eyi ko haalde ko gollal haal ko yemiloore pulaar ko timmode haal pulaar haal ko yemiloore pulaar koko yemira yo wakko won wiiɓe nden e nder hariiji jawjiɗi fulɓe kaɓaama ɓe jaggii goɗɗo moɓe nanata ɗemngal muɗum ɓe saɗii nanndinde addande haal pulaar i o jonon yo haal pulaar de joni o ayno haɗo pulaar jono o ko haal pulaar oye ko haal pulaar oye ko haal pulaar koɓe haal pulaar en wiyete haal pulaar komo wonaa pullo so wontii noon ɗemngal ngal han heɓe haale haalooɓe ɗemngal pulaar jono ko nanoowo pulaar ko haal pulaar séréer nanoowo pulaar ko haal pulaar safaaɓe nanoowo pulaar ko haal pulaar kono jeydi leñol ngol ɓen ko ful kono noon ɓe won noon hariiji mbacci hakkude seeɗende tan kadi ko en ɗirsugulawɗi kewɗo hewɓe mbi ken haal pulaar en ɓeydi ɓiɓɓel fulɓe haɗaani woɗɗo hen nodda en nodda ene tinta goɗɗo e mbi en tuglu o si ɗum kone hawnaaji hay so a yii jooni beremɓe wonɓe jooni mursani haalooɓe haftaniya ɓe enen mbiyeten koko cafaako so a wii ɓe cafaa kamɓe nonna ko aan hokkiɓe inde cafaare nde so a wii oɗo jooni fara kulle e yiyammaji koɓe sonnirde so a wii jooni oɗo henna no wiyetenno jooɗo fof ɓenma kañum ko wiɗon olof wiyata hay wolof wiyata ko olof an mbiya jol fof sa yehii jooni ɓeɗo jooni sukukoɓɓe andata mo tuubako walla mbiyamo no wiyetenno tuubakoɓe ɗumanade porto o ko koɓɓol fuuta jago wonno ko tuubakoɓe portugais ɓerno e maɓɓe ngirmir ɗumen porto enen mbiɗen ga tuubak kono sa naaji e nder maɓɓe tuubak wiyata ko ɗum tuubak wadde teskuyejo ngurno goɗɗo wiɗatma ni wona ɗum woni teskuye ha mbatta wiɗono hoore ma ene wayno jooni neɗɗo jooni wiya tawa wiyete ɗum jooni ko haɓɓati e tuubak wawa wiide haɓɓati ete ko haɓɓati fooɗa to yeeso o fooɗa yeeso walla goɗɗo jooni ko tawa wawa wiide haɓɓati yamma ko ammati hannde ne sabunoɗo wuurde mamɓe sa wiyan ɓe kaɗa mbatta wiide mbiɗen ko ammati ko ko wawa wiide noon an haalde binɗani haalaɗa enen en la somi tongi namdal ngal tan e tetkuyam eko kirime seerende ɓeere kaala ɗurgol wiyete ko fulɓe haal pulaar ko ɓiɓɓe abbitiiɗe tew ɗum wonte ko hakkude sénégal e murten ɗum noon wiyete ko fulɓe ɗum noon mbiyata ɗon ko ɗum waddemi nantima ɗo Pullo Kanté ɗo Pullo Kanté ha waala weele bisimilla ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ha haddade gonɗuɗen koye ceerno men Katanté leñol Kane bandiraɓe sehilaɓe so tawi wonko jiɗɗon ɓeydude hen walla won namde ɗe jogui ɗon numéro téléphone men ko 09 54 80 84 58 Ismaïl Samba Nabil Mbodj hande noon mi anda ko hanma nade mi anda ko cuɓalagu ngu hande foori hande a haalama no fewi ɗum noon bisimilla ma so tawi wonko ganduɗa e cuɓalagu amin mbima bisimilla e less thiali meɗen jakka
Jamiri. Allo. Kire jam. Bismillah. Mbiɗon numéro téléphone men ko 09 54 80 84 58 ɗum noon mbiɗen yewtere men hannde ko kinde fulɓe e golle mumen en jubbi kadi seeɗa holko serndi haal pular e pullo ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe so tawi oɗon jogui namde bisimilla moon karnata leñol en heeɗi en so tawi kadi wonko jiɗɗon ɓeydude bisimilla moɗon e less caali meɗen jakka mi ɗal ɗon e bammen Soma Dia. Jamhiri. Allo. On kire jam. Allo. Jamhiri. Bismillah. Ewa. Aɗa selli. Mata noddugel ngel on keɓani hen? Ena wawa gasde. Koye ene woodi koye occupation wonno. Sa yiɗi wattu toon ɓurata wadde ɗum ɗo. Bismillah min ɗacci pullam. Bismillah. Bismillah. Baik. Kire jam. Mawdum alhamdulillah. Tabarakallah machallah pullo. Jam to ni mawdum fulam. Bismillah ma pullo. Min non kam yimɓe fof ko fulɓe tan non kam ɗam ɗo. Yimɓe fof ko fulɓe. Bismillah ma pullo. Ɗum ɓeydiima leerde. Eyi wonko pamɗon hen seedde. Ceerno vraiment o laɓɓini ɗum o fiiki ɗum no haanirta ni quoi. Eyi machallah. Vraiment min hoore mon komi anndaa no mi anndi. Eyi ko ɗum caali jakka nafata. Yo Allah lawo caali jakka yeeso. Amine bismillah ma pullo. Mbani. Bismillah. Jogii namdel tuutel tan mi anndaa ko namdel mi anndaa ko remarque tan binne nde jiɗmi waɗde heen namdaade quoi. Eyi omo heeɗima. Ko yiɗde wiide tan enen fulɓe. Paami noon koto affaire jettoode yimɓe quoi. Sen kaali so wiyaama yettoode ndeɗo wiyaama yettoode so nde wiyaama nde yettoode tan ene anndaa koye ngol leñol fayi min namdolam heen ko wiidemo est ce que jettoode ɗe ko leñol fof tan ne jogii yettoode muɗum so wiyaama tan saarɓe emi haddongol ɗon leñol nden yettoode so wiyaama sarɓe tan ne heewi ande heewi farnede subalɓe tawa tan so wiyama tan sar eyi sar tan taw yimɓeɓe ne gandi tan ɗo leñol ngol fayi yettonde nde ene andi tan toɗɗi ko ngol ɗo leñol eyi so wiyama kan ene annda tan kadi so fayi namdalam ko wiide ko pour affaire jettoɗe min eyi mi omo heeɗima fayi on paami ko jiɗmi haalde ko eyi mi sikku tan min paami no jiɗirɗa wiide so tawi tan yettode ene yettode no holla neɗɗo leñol hinde mum eyi so joni so wiyama tan Kanté eyi
nanɗo fof tawi andi oɗo wiyata oɗo tan o kam ko pullo baylowo jamɗe tan eyi voilà walla so wiyama tan mbooj tan ando oɗo kam ko pullo gawowo tan e ko ɗum jiɗɗa eyyi wawi wonde no wi gawowo taw mo awata eno subalɓe kadi no woni cuballo gawowo e cuballo mo awata eyyi d'accord joni jiɗɗa wi tan ko so tawi yettode nde eyi ene wawi jogade kinde tati nayyi taw ko yettode wotere eyi bisimilla eyi ko ɗum tan wonno hen namdalam kon eyyi bisimilla namdal ma ene waɗi fayida kadi ngal waɗi nafoore no fewi eyi si ɗum noon jarama mi salminima mi juurimomo katande leñol bisimilla omo heeɗima vraiment min beltanimama min beltanima no cilkirɗa affaire ndeni min beltima min paami ko heewi ko min gandano cuddiɗo o vraiment ne heeɗi ene o andi ko heewi ko andano hen aussi machallah vraiment caali jakka wonko ɓeyɗen yimɓe kadi vraiment kasande leñol Allah jarama on jarama bisimilla ɗum kokki min gandal no feewi no kadi no feewi machallah fulla ɗum noon so tawi wonko joguiɗa ko jiɗɗa famnude mi ko namdimi ko bisimilla e mboɗo heeɗi eyyi ɗum hay min ɓuuɗiɗo famde fulɓe fof kadi en jiiɗi famde ko jiɗɗa ko jiɗɗa ko namda ko jarama oɗon ɗaccaji bisimilla min ɗacci hakke pullam merci bisimilla ceerno katande leñol monsieur ko motani ni ko ɓoɗo refte hen gam aɗa heeɗi foof a haalliɗo heeɗi mi salminimo salmini jaatigi debbo o kadi wannoon on bandiraɓe hewɓe jokkudire men ko banggue Skype ga so jiiɗi mbiyenno ko heewi e leyɗe ɓe nana ketti yewtere men nde machallah haɗa cuuɗi meɗen Afrique won musidɗo goto noon jokkodiren men ɗo o wi wonde mawɗo meɗen Birom Ndiaye habrama tuttugol muɗum ndeysan ɗum noon mbiyenmo yo gueɗe yurmugo yaafom amin ya allah amin amin so garti ko musidɗo lamdi kon banggue jettoɗe yettode ko hunde hawnide ene tiiɗi rewrude e yettode anda ko haalete ko sabu sen dokkiiri joni aɗa yiya nder gure men taw woni yettode tan ko ala ɗo tan eyyi nden ala ɗo eyyi sen kaali joni Fuuta Fuuta ene jogiiɗo mahori sen kaali ɓundu ne jogiiɗo mahori sen kaali fello sen jalti leyɗele meɗen jiɗi leyɗele meɗen goɗɗe koyno Afrique hakkudejo o Cameroun en ko nandi hen ma en taw ko teskinoɗen gaa ko wonko ngannduɗaa ɗum alaa toon hewɓe ne mbiya baa ko pullo wari ko pullo soo ko pullo jallo ko pullo kono noon haa jooni de arta no mbinomi naane konngol pullo men hinde o to baŋnge daaftul aɗum jiiɗi pullo men leñol o e sabu so wiyaama ka ko pullo bari ko pullo so ɗaawi jooni wi ƴetteeɗo ko kantan wiyete maata oɗo wona pullo a wi ko kanke ɓe oɗo maata wona pullo a wi mboy ɓe oɗo maata wona pullo a ummima ɗon a naati leyɗen mbiɗo ɗo ene kaɓum ɗen a wi neɗɗo e jettorɗa tan wima awa ɓe nanaani ko yeccuɗa ko puisque ɓe nanaani ko kaalɗa ko mbiya namnimo no jettetɗa ɗon ka famde e wonɗo kañum ala yettoon ɗum no Cameroun daji ala yettoon ɗi ɗon noon fulɓe tan to go leydi ley jeeya ɓen ngala jettoɗe ɓuutotoro jettoɗe mum ɓe tan so pecci ndi ko ɓeɗo woni fulɓe elle en ngambi hettiɓe ɓe kodi ɓen ɓe ngala jettoɗe ɓe ɓe mbiyata ɗum ɓiɗen goni fulɓe oɗon jogiiɓe jettoɗe ɓe on ngoɗo ceernajo o hokki yeru ko wayno Saar Saar so wiyama Saar aɗa wiye ko cubballo wonɗo ngarata Saar ko ceɗɗo joom gueɗal
wonɗo ngarata saara ko toroɗo joom geɗal sa yeehi cilon ma taw ɗon torode saara sa yeehi añen ma taw ɗon torode saara ɓe woni e gure mbiya kan mbiya kan toroɗo sa yeehi cilon ma taw ɗon ceɗɗo kan haɗo e mbiya jonon gayi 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 de ko toroɗo o yewima haala gayi kam tuɓallo ñande sappore haalde musidɗo goto ko yette gayi o bindimi tan wiiɓi can heewi ko wonno ko e nder Facebook tan mbi kono gayi moolo tan wiimi ala min kono gayi toroɗo min wona gayi moolo komo gayi toroɗo jaha jallo jiya seɗɗe jalluɓe jiya subalɓe jalluɓe jiya fulɓe jalluɓe jiya toroɓe jalluɓe jaha bari tawa kono ɗum ɓuri tan e nder jettode fulɓe haali ko bangi men fuu so toro o jettode ɗe keewani waylodirde sa nani tan ganda holi ɓen ko hunde e jettode maabude hunde e jettode jawande hunde e jettode lawɗa ayi sa wi joni hatta maabuɓe joni a taw ɗum jettode ma won hedde jeenayen ko noon kadi jawanɗe a taw ɗum jettode mbaɗe noon hay kamɓe e nder maɓɓe ɓe aɓe jogii jettode ɗe ndiyata ɓuri wimɓude haa to detodiro ari ni ɓe ɗo yettode tawde ɓe añi laamude nde bange dawgal e taw fof ko mamude Allah fof ko jawanɗe e ko hawni joni bange ƴeew jawanɓe joni hay to bange destiragal koye nder jettode maɓɓe heede koye nder majje ɓe denɗodirta a tawa ha jawannomo denɗum kamɓe tawata ko oɗo ko dafaleeno ene woni denɗum bonkumaji kamɓe ɗiɗo gondata denɗiraɓe e ɗon ɗo woni denɗiraɓe fulɓe aynaaɓe tawa mabuɓe ɓe ɓe mbima gisa ko mabo jaalo joom ko mabo jaalo kunduro ko mabo jaalo kase ko mabo jaalo keneme ko mabo jaalo mi waati limtudan koto wonde jejji sa gandum goɗɗe naato jiyan ma kono yetto e dia ma ko yettaɓe dia kullu nan gaade yetto e dia oron nan toon yetto e dia ceɗɗo nan toon yetto e dia ndeke bange yettode ene tiiɗi waɗi ɗum teskuye wawde reende anndude ligel ngol yettode fof noon wonɓe jogii sembe wonɗo faanora wonɗo hokka gueɗal kono sa yaltino ɗo ay tawdene bange goɗɗo taw wonɗo wayi woni ni to bange fawomu en wawa teskorade dogal kullo e bange yettode muɗum tan bisimilla woni en jaabuwolo ɗo laaɓi e bisimilla neɗɗo jeyaɗo e leñol ngol won wiyetego kullo nannowo ɗemngal ngal noon e leñol ngol wawi jeeyde fof ɗon wiyete haalpulaar konngol inde haalpulaar noon no ɓuutote tan ko hakkude sénégal e mauritanie sa naati e kono ɗo fulɓe keɗɗiɗe ɗum anndaga toon heddi noon ene heewi ɗumre kono haɓɓe kam ko mawɗum heewɓe fuɗɗima ɗum famde ɗum woni e jaabugol men tan wate duttade e ko ɓenni ko jabaari kala ɗum ɗon laaɓi leeri jarama seydi ba yo Allah ɓeydu base ɓawde amin ya allah amin amini an pulo kante noon mi hokkumaɗo musidɗo goto aha musidɗo kadi pijjaɗo mawniraɗo bisimilla makko non ko ka noon kay jilluno hokkuma mo yiɗiro bisimilla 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 kante on jarama seydi ba bisimilla ma pullo jarabo on calminama no mbaɗɗa e tampere kante ko mawɗum alhamdulillahi minna yomi yette min ko wan seydi wan
Boubacar Sinthiou. bisimillahi wonko ngannduɗaa masino ko seeɗa noon. Naɗuma Jeer Abdoulaye Waddo to Bigi Amadou Baylil ɗo. bisimilla ma seydi Wane mi faami. Min o cari woni santo Allah mon ɗo. eyi alaa kadi mi faami seydi Wane. mbaɗa ceerno Amadou en selli. machallah alhamdulillahi ko mawɗum. musidɗo Samba oɗo ko arande mumin no santo Allah mon ɓeɗo balle maɗi o enen so gaccal min ɗen. bisimilla. min giiraɗo ɗum musidɗinen mawni. machallah bisimilla. amin belti e yewtere he kadi yo Allah ɓeyde hen yo Allah ɓeyde hen tigi rigui. amin yo Allah waddanen tigi rigui. amin ceerno Ibrahima Kane gonɗo ɗon mawdiraɗo o. eyi mo heeɗima. wimo Sharif won wi salminima juurima ñaguima duwa mi nayima kadi ha yeroyaɓe. seydi wona jarama. ceerno salminima ceerno Ibrahima Kane e mayrodiri joni. min beltanimama min beltanimama. salmina de Ramnal Basou. yeg duuɗi yaguelon. jarama min beltima yalla yo moƴƴere min beltima e yewtere tigi rigui. min seydi Wane en jarama. seydi Kande machallah mi salmini wayen aksanaɓe foof. jarama merci beaucoup waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. merci en jarama. ceerno men ceerno Karante leñol. yimɓe ɓe eɓe jarli ba e yewtere less caali men jakka. tigi rigui. ha tengti noon kadi hande won gandal manggal ngal ɓe keeɓi. eskey garam. fulɓe fof beltima hankkadi noon ma ɗum sikku joni kam bisimilla ma pullo. jam heeri jam tan tabarikallah. mbaɗɗon tampere ko mawɗum alhamdulillah pullam. jam woni toon. wallahi ko jam ɓolo woni gaay. min beltide e yewtere nde. minen ɓuuri weltade pullam. way jam fo mamin ƴettom kay kala samedi. koto pullo noddi. Dammari. Dammari Denlis. Dammari. Toon ko noon wiyete. bisimilla ma pulla mi weltanima on. ɗum ko welta tan e yewtere nde. eyyi ceerno men mo bismiɗen hannde koɗo men o Karante leñol omo heeɗi on ɗo. so tawi wonko joguiɗon namde fewde eko yewtete hannde ko bisimilla moon walla kadi so tawi kadi wonko joguiɗon kadi oɗon jogui ɗum gandal pour yidde ɓeydude hen hunde kadi bisimilla moɗon. wallay ko yewtere pulaar ɓurande weeɗi min tan. machallah wadde fulɓe beltanima on. on beltima no fewi kay. alhamdulillah machallah on jarama. eyyi ɗum noon min calmini on. minenne min calmitima. ndedda on jarama on jarama. on tottami ɗo e eyyi bisimilla on jarama. on calminama on juurama. minenne min calmini min juurima fulɓe fof kadi calminima e inde Thial Diakka tabarikalla machallah. oɗo celli. ko mawɗum alhamdulillah. min belti e yewtere mon heede. eyyi minenne min beltanima on. yewtere nde waɗi fayida. alhamdulillah machallah. no moƴƴi ko kalton ko ina waɗi fayida no tokko yimɓe ɓe pinal no fewi. alhamdulillahi. no addana yimɓe ɓe kadi ha joni jokkodirde no addana ɗumen andude kono men fof ko neɗɗo goto. wallahi wallahi. eyi ndino moƴƴi noon kam no moƴƴi jañoɗon surtout ko faade wonande koko woni pullo. kaaliɗo nane haala pulaar o ko pullo jañoɗen ha mbate ɗum no ɓeyɗon nadde haqqillaji bandiraɓe. bisimilla so tawi wonko joguiɗa hen seeɗa bisimilla bandiraɓe ne keeɗima. eyyi ko joguimi hen tan kay ala ko joguimi hen ko so wona ko weltare tan mbimane e jirde nde e yidde tan ladde tinnanede ɗum ɗon mbaɗe mo famano ɗum ɗon fof no fama ɗum ɗo. bisimilla on jarama. moƴƴi Allah e mon on jarama. allah jarama on jarama fulɓe. ko maɗo neɗɗo goɗɗo jafoɗa. eyyi bisimilla. assalamu aleykum bandiraɓe. waaleykum salam wa rahmatullah bandiraɗo. on calminama on jurama. minenne ko noon. e ko weltare tan. alhamdulillah Allah ɓeydo weltare. emin
tan nde ñande aset fof alhamdulillah machallah min danata ko ma gata alhamdulillah beltanama e ko weltare noon machallah yo Allah ɓeydu weltare ko kalton ko waɗi hunde monde e nder leñol ngol eɗen nganndi eɗen jogii caɗeele mum no feewi kono ene waawi noon taw ko waasde famdere kono hay so woni sarkulle wonti haalpulaar natti wawde sarkulleere wonti haalpulaar o natti wonde ha sarkulle sabi neɗɗo ko ɗemngal ngal tan woni ko muɗum so tawi aɗa wiya komi pullo a wawa pulaar a wona pullo so tawi sarku en jogii on wiiɗa haalde indi mum on haaliyanke goto sénégal naajo eɗen nganndi ni foti wonde ko origine pullo kono wonɗo winno wonanda pulaar mo muusi fulɓe fof kono jako o noon jakorno yettore ndo jogi nde ene yakora ko yettore pullo ene hawide taw heewi nder sénégal ni walla e nder nokkuji goɗɗi kono kam bon min noon komi murtannayi mboɗo anndi Mauritanie hay so tawi haaloɓe safrore en toon haa natti haa ɓuri sahaɓe wawde safrore walla jiɗinayi nder hotuji mawɗi e safrore haa e nder to sahaɓe ngoni to kono ala fof pullo ñohoɓe pulaar e kono ɗum nden sénégal ɗum tan caɗele ɗe ɓuri wonde tan to goo e gongo to baŋnge pulaar ko baŋnge sénégal e sénégal eɗen jogii caɗele no feewi noon mbaɗen feere caɗele ɗe ƴeewen no guittirɗen ɗe e caɗele ɗe ko ɗen tan kaɓanteɗen ko wonani jingande hoore mum ko goonga e goonga sen ƴeewi baŋnge sénégal o ne heewi ko tawni koɓe ngannduɗen ni ummi tan koye meɗen ɗo ene ngannda ko ɗo jeeya ko ɗo jeeya sa ummi to fuuta to a yii to men to sa yiɗi nanndirde maɓɓe kalta e maɓɓe koye ɗemngal tawɗa e sénégal kam walla mbasa nanndirde e ɗum noon hay sino ɗemɗe kam wawde camanɗe jeego ɗemngal bonani ɗum kam ko gandal addata kono kam wiidema ɗemngalam ngal jiɗɗinaɓe ngal walla ngal jinnaɓe m jiwi taw ɗum jinnaɓe ngal ɗum ko caɗele min jii kadi wonen gabbi min arɓe nder ladde ko juɗi jeeɗiɗi gonno mbatte haalde pulaar e nder ladde pourquoi neɗɗo won dakar lanta pulaar ara fawi so waɗnande pulaar yo ko wondu remata e fulɓe waɗata noon eyi ko wonde fulɓe kono hay ɗo wonno ɗo kay fulɓe kay so tawi yumma ko pullo bamma ko pullo o wasta wonano konngol pulaar yimɓe to sikki tan neɗɗo wawa wiide ko an wossama kono yumma e bamma fof gossama are wossama taw ɓen jibinaka ɗon ene wawni noon ko alhaali noon ɗon ko ɗon ko caɗele eyi ɗon ko namdal maggal min de min jiito enne yimɓe kamɓe min gandi en gona nder ladde Mauritanie ladde dow nde so jooɗi ɓe mbaytinde safrore wonto tawataɓe ni ciga ko safarɓe kono ala ko kalta e pulaar koɓe mbawa koɓe mbasanande machallah ɗum noon mi annda ko waɗi noon mi annda ko minen jogii caɗele par ce que min nanndanoɓe gori mi annda ko par ce que min nanndanoɓe aadaji kono minen kam hakkunde amen maɓɓe min nanoɓe no feewi koɓe kala ko kono noon addana ɗum yejjide konko to gummi ɗo e ko ɗum tan kadi woni weltare nde famnude on kadi ko kalto ko kam ko ñawande bonde e nder meɗen ene moƴƴi kadi il faut kalne kadi ngannda kadi won kadi wiyoɓe kadi fulɓe ne cikki kadi ɓeya ko ɓaleɓe ɓaleeje fullo e mi annda holko serdata ɓaleeje fullo ɗon kadi ko caɗele ɗon ko caɗele eyi ɗum noon kam ko ñawande bonde ene ƴeewi ɗum so tawi min to yiyannam so sare ko sarkulle watti haala pulaar natti wawde sarkullere ko fullo e ala ɗon wiya ko haal pulaar ɗon wiya ko haal pulaar eyi ko noon ko ɗum woni koɓe kalata histoire haal pulaar ko ɗum addi ko ɗen caɗele gaddi ɗum ɗo e addi caɗele ɗe ko haal pulaar e pullo eyi o natti jogade ɗemngal makko kon kadi o natti wawdengal makko o naatti e ɗemɗe goɗɗe ɗe jiɗɗe jeyaka ɗe joni noon holno ɓen kadi jeewi tan kadi mbiya kadi ko to jeeɗa par ce que o natti wonde ko jeeno ko o natti nan toon haydara hay ɓen natti sohlude
yo ɓe kam ko fumo natte mum ɓaade ko hewdire e noon tan no fo wonon wona min puram wona yettorde yettorde nde watta neɗɗo pul ɗemol ngol ɓuuri wonde mo yummugol sikke yettorde bisimilla ɗo kewiide hay ɗo e biruji so ɓen kante en way ɗum yettode biruji fuɗi kono noon min cuuɗawi ɗo ko fulɓe min de ko kante jettetemi kadi yettoɗam nde ende woɗɗi yettode pullo oɗo ko jaaja o yettodam nde ne woɗɗi yettode pullo kono noon kon pullo oɗo ko jaaja o ko kare kante ko debbi o bisimilla waddire ko noon tan aɗa fawata seydi Dia min calmini min juurima on jarama min calmi ceerno Ibrahima eyyi omo heeɗima bisimilla katante on jarama Allah jarama ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe onon nodduɓe joni min calmina min juurima on Allah jarama on jarama min beltanima on kala beltaniɗo fulɓe ko fulɓe fof beltani ɗum jokken golle tan yo Allah naw pulagu yeeso nawa kadi leƴƴi keddiɗi yeeso nde wonno yiɗɗande hoore mum wona añande bandum kono kadi sa yiɗini hoore ma kadi du wona bande yo Allah nawen yeeso heddiɓe ɓene kadi yo Allah naw ɗumen yeeso ɗum noon katante leñol so tawi hasino koye tongol yimɓeɓe ɓe jiiɗi nadde yewtere nde waɗi fayida e nde weeliɓe no feewi kono hankkadi no hojomaji ɗi gaari e seɓɓidde ko gonga eyyi ha hande de ko noon tan bisimilla salamu aleykum waaleykum salamtullah min calmini min juurima minenne ko noon o wiyete ko Alhasan Aw ceerno Alassane Aw bisimilla ɗo min noddanma e Witri to toon heedi e France koye banliyeji Paris tan eyyi koye banliyeji Paris bisimilla ma ceernaji nokku wiye Choisy-le-Roi Choisy-le-Roi a haɓoɗo nana min calmini ceernaji gonɗo ɗo no Cheikh Ibrahima e dendagal noddunoɓe guila naade fof bisimilla kadi min belti e yewtere he bisimilla kadi amin coynino ɗum ɗo e makko kanko alhamdulillah sabu ko neɗɗo ɓooyɗo daranade leñol ngol ko neɗɗo ɓooyɗo ɗirande leñol ngol ko neɗɗo ɓooyɗo naftude leñol ngol gila ko gandal siggu haa to gandal sariya haa to gandal men enen fulɓe eyi ko wasiyaade fulɓe wiye ɗon pulaagu ko kaŋŋe mawɗo e ndeer aduna hee kono kaŋŋe ɗeɓɗo weltindeede haa ɗiɗi wondude kewe sabu ko ɓurnoo himmude e ɗanngal ko ɗanngal ɓuri yiɗɓe wonde yo neɗɗo ɓeydo e ɗanngal mum yo fanndin ko joginoo ko faggo goɗɗum watta heen kono yoga e fulɓe keewi so danniima tan ko dañaleede wonaa dañde sabu galleeji men ɗo e ndeer France en keewaani nande heen jam waade en keewaani nande heen jam hiiri en keewaani nande heen salmin baaba ma keewɗen nande ko salmin papa walla salmin mamma e kadi teskoɗen ɗemngal ɗemngal wonaa muynangal ngal ko kaalangal ngal sabu ɓiɓɓe fulɓe muyninte ɗo sukaaɓe mumen ko ɓiɓɓe jiganaaɓe e biilɗe jiganaaɓe e nguron eggannooɓe waɗannooɓe kono so a wiyaa ɗum sabaa Allah sali o nanndirta e ɗum ɗon ko ella men enen fulɓe wonɓe ɗo wa amma baŋnge kinde ɗe no Allah wiiri en ni tan e Qur'ana wa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah so tawii tan on jeddondiri e huunde duttee ɗum e Allah ƴeewon holno Allah wiino won heen
Allah wiino en wa ja'alnakum shuuban wa qabaa'ila li ta'arafu kono inna akramakum inda Allahi atqakum bange kinde Allah sotiri ɗum e yonta men ko haa nganndondiren ko haa nafondiren ko haa won fof nafta goɗɗo e mettal mum heen kono wonaa yimɓe ɓe ene ɓurondirde bange kinde ɗo wallah faddala ba'dakum ala ba'd Allah ɓurni yoga e dow yoga kono ko haa yoga nafta yoga mon fof naftoro goɗɗo o yeru coodɗo sac maaro wona kayne jogii capannayyi kono noon goɗɗo ara dow kollomo alaa hay mbuuɗo rondonomo sac maaro heɓay makko noogaasi ko ɗum woni Allah ɓurni yoga e dow yoga ko haa yoga nafta yoga ɗum noon eɗen calmini denndaangal fulɓe wonɓe ɗo fof machallah kono eɗen mbasiyooɓe kadi yoɓe teddin leñol ngol hay ko Allah wi wude ko wonaa tan yo juulane wonaa tan yo hoorane yiɗde hoore mum koye hulde Allah jeya yiɗde leñol mum koye hulde Allah jeya anndinde ɓesgu mum leñol mum koye hulde Allah jeya sabu teddungal ngal rasul sallah sallam waɗanaa madina ngal o heɓaani ngal makka kono noon so jooɗii makka o galdiiɓe so jooɗii madina o galdiiɓe makka won noon ko toon woni leñol makko ko toon mboosu makko daata o ceerno ibrahima kala omo heewi wiide ngenndi ɓuri ngoowaani ceerno ibrahima heewi wiide noon e wadde noon hamin mbeltaniimo machallah kamin hamin kalpinoon Allah leñol ngol machallah yo Allah jab kadi min ɗomɗitaanimo sinno saɓoji amin o ara e ayawo he min kuccira e makko inchallah ma waɗ ɗum kadi hamin ñaagiimo so tawi ko ɗo woni yo are ayawo he min kuccira e makko wallahi min calmini denndaangal fulɓe fof bisimilla on jarama a selni noon e ceerno Abdallahi Sallo ko galle o ko min ngoni hannde machallah alhamdulillah kanko e joom suudu makko kadi calmini leñol ngol fof barakallah machallah seydi aw hada assalamu aleykum wa rahmatullah waɗa e ceerno aw e mato e o juddu bisimilla ma min beltanimama ceerno aw min beltanima kala ko jooɗi ɗon e an ceerno aw noon mboɗo sohluma so tawi caggal ayawo ngo gasi e noddirguel he ɓuri yiɗi jokkodiren so weeli gueno ɗum noon katante leñol ha hande de jokku haade men ene wawi ƴewde tonngude haade men uddude yewtere men waaji o yewtini en machallah o addi hen ballal makko no fewi ko gonga mi salmini denndaangal banndiraaɓe ƴettiiɓe yewtere nde bisimilla kire jam kire jam jam toon ko mawɗum tabarikallah mbaɗɗon tampere bisimilla ma pullo pullo salmini juurima ñaagima duwaw pullo salmini kañumne juurima neldi duwaw min mbelta yewta hene feewi nde waɗi fayida machallah koto pullo noddi pullo noddi ko pari pullama jarama pullo lawɗon ceeki ko mawɗum machallah dental ngal fof ne salminene juuro minenne ko noon min calmini min juurima katante leñol ne heeɗi on ne salmini on juurima on leñol ko haali waɗi fayida trop no trop alhamdulillah ɗum yimɓe cabbino wonko heewi yimɓe ngandama hen gandi alhamdulillah machallah wonko heewi hen kadi yimɓe cikkuɗo fof laɓɓi so ɗumen haalaki alhamdulillah machallah noon en mbiyon tan yen jokku golle ko minen mum gondi alhamdulillahi on jarama noon ne ɗum noon assalamu aleykum wa aleyka salam wa rahmatullah fatnaɗo
jaafoɗa noon a wi assalamu aleykum rahmatullah cikkannoɓe ken sertuɓe ko ɗum tagimi taƴje ɓoggol ngol ɗala hakke bandiraɓe selef ceerno Kane yimɓe ɓe ɓe cohli yewtere nde ɓe karani kono noon ko weli fof waktuji ɗi jeehi ko gonga hasinno ni ko enen jeeyani koye men waktuji meɗen bon ɓaari fulɓe ɓe kam men jogui tan ɗo haaɗi hunde fof tan ene jogui ɗo haaɗi ɗum no yimɓe wirani ko noon tan ko adi fof ko a jarama Allah jarama ko ma yeradde fof ko jangol fawi yewtere lescani men jakka pulaar wi ko jogori jagde ko so tawi fasi urat ko koyɗol wonande gueɗal pulaagu janngo e nder haalirde ngendi Sénégal ko koyɗol haalirde yewtere pulaar e nder ayawo ngendi Sénégal e ayawo Mauritanie e ayawo kala leyɗele nden ko mbatten ɗo ko ɗum ɗo wuurata ande tolno men ande mbawko men ande darde men ko ɗum wonata sababu janngo keɓoyen ko keɓeten ko mbawe ɗum rewde no haajiri ko moƴƴine ɗum kamɓe fof ɓe jarama goto fof addi ballal mum wallahi machallah to banggue leñol wonde garɗo fof yaltere maggol wona oyde hay goto heddi noon neɗɗo hen sahaaji kadi ka yiɗa waɗede ko aɗa reno wadde ɗum bande ko ɗum waɗi noon jeeyaɓe e leñol ɓe ko kamɓe jeeya e maggol kono noon sen dokki ko hande sa ari a ƴetti carte nationalité wiyete oɗo ko nationalité française kono ko origine Mali ko noon gandal e gonka aduna yaari enen nene haal pulaar o ko ganduɗa pullo no wiyeteno ko haal pulaar hande jeyaaɗo e leñol ngol liggoto e leñol ngol kono noon iwdi makko ko to en gañanarimo to ko ummito en ndiwanimo yo yalte men en tamɗinanimo sabu wona iwdi men o jeeya kono goto fof e jogiiɗo jeeya yimɓeɓe ndenta noon liggoto ko mbattata ko ceerno Alhasan e fima jumfude hen ayi no wiiri ni jomiraɗo nde tagata tagore nde to wiyete asal nde o wi ruhuji ɗiɗi beele oɗon gandi ko ɓiɗɗi on ɓe mbi emin gandi kay o wi ko joni on timmodiri en aadi on ndewata so wona min tan gooto e te teddi noon jinnaɓe on ayi o fawi hen o wi wala wonnoddo bisimilla polo waaleykum salam tullah jam hiire mon on kiire jam o ko pullo kowet no mbaɗɗa jam tan hiiru toon tabarikalla mbenge yewtere mon weeli noon yewtere nde weeli no feewi ceerno alhamdulillahi machallah min beltima kadi ni oɗon julɗo kaalowo ɗo no hamin beltinimo alhamdulillahi omo heeɗima jeeyaɓe mbaɗa yiiɗi hannde so ɗenni inde nde momte waata wiyeede katante leñol hono mbiyata wiye joom leñol o wiye joom leñol joni joom leñol tan direct eyi par ce que katante wonde ko neɗɗo ƴeewa wadde hunde ko wawa kono kanko mo wawi gueɗe ɗe fof alhamdulillahi eyi yo wiye joom leñol tan ha timma waata wiyeede katante machallah vraiment naadi ballal ma eyi ɗum noon mi salminimo mi juurimo omo ñaagui duwaw bisimilla katante e ni woni o jarama ko musidɗo Mbengue a jarama Mbengue jomiraɗo wi yimɓe ɓe noon
ay gittuno on ko ummorde e debbo e gorko ko ɗum woni e nder jiiɓe men yimre men wiiteede en ɗam ɓuuri eɗen joofo ɗum heen eɗen mbiye heen gila tagoore amna haa laaci pittaade jiiɗi kodɗi jeɗaa gilli to puɗɗede dawol dawa heddi ɗum woni asal tuggindeen noon haa yimɓe ɓe ngari e aduna hee wuurdi heen woni fof jogii geɗal e o wii yimɓe ɓee noon ayi noon mbaɗirimi nii noon ɓe mbaɗii won leƴƴi ɓe ko leñol fulɓe ɓe ko leñol seeraaɓe ɓe ko sarkulleeɓe e leƴƴi goɗɗi o wii caggal nde mbaɗmi leƴƴi ɗi mi waɗii e ndeer majji kinɗe ɓe ko hinde seɗɗe ɓe ko hinde subalɓe ɓe ko hinde sakkeeɗe o wii ɓe nganndon noon no ceernajo o wiiri ni inna akramakum indallahi atqakum ɓuri e mon tan tedduɗen am ɗo ko ɓurɗo hulde Allah o kaaɗo haala laaɓe wi ceerno o fecci annabaaɓe ɓe ujunnaaje temedere e noogaas e nayo o fecci nelaaɓe ɓe temedere tati e sappo e tato o fecci pecce ɗe fof o wii tilka rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'din ɓeeɗo nelaaɓe ko min suɓi woto wo hokki ɗum geɗal ngal goɗɗo o ala deke ko noon deƴƴi ɗi mbayi ko noon kinɗe ɗe mbayi ceerno Alassane jaaraama fulɓe ko baare ŋaatingal fof mbiya ɓuri bonɗo weltataade machallah alhamdulillah o wiltinii o siftinii o jangini musidɗo kaalɗon e haala arɓe men ɓe koye men jeeya haa ko goonga enen fof ken ɓiɓɓe aadama neɗɗo so tawii wasorimaama asko yaadaroyono aadama so mimi on mbiya woppu o ko mamam so wi min he ko mamam mbiya ko kalanɗa ko fof ko bolle ɓurde kene jiiɗma o ɗum ɗo ko haa yimɓe ndeeƴa haa daasi mbawa daraade haa gandal wawa sañaade haa guudigal wawa rewde laawol kono enen fof jiiɗi yumma e baaba sen gartitu l'islam ɗo joomiraaɗo wi ko onon juulɓe onon jiiɗi yumma e baaba woɗɗine enɗam mon ɗam so tawi jiɗɗon ko maleede ewa caggal ɗum pulaar nde haali gila diine araani pulaar wi wonde neɗɗo ko ma jiɗanaa bannde annene ko jiɗanaa hoore ma jiɗanaa hoore ma ko jiɗanaa ɗum bannde ɓe mbi fulɓe ko ɓamɗo muɗum kala hen ɗo mema ɓange goɗɗo o tinata ine ari wi nelaaɗo wi won neɗɗo waawa wonɗi duuɗo so wonaa o yiɗata bannde ko hono ko yiɗata hoore makko ko e tongol tan seeɗa Aboubacry Kanté sen kaali kinde ɗe en kaali darnde en kaali koskiki koyo gooto fof anndu kon ko woni e tumum mawnini ɗum wuurno ɗum ngannden sañooɓe cekke ɓe mbaawa doglude laaɗe dumoji ngannden gooto fof wonɗo heedi ɗum woni jimoowo wii oto un e barme toppita oto des e wowru mbiɗitina wonne aduna koko pecca gooto fof e baŋnge rokka mbaaw ka mum feeñi teska eke ko kalten ko famminde hanki men famminen hannde men kono hannde woni jimo leñol ngol ko daraniiɗo ko nawrata leñol ngol yeeso woni jimo e l'islam ko ɓadda ko Allah ñañi goppuɗo ko Allah haɗi woni e laamu bisimillah yawro jam tan tabarikal machallah ko mawɗum sohna Laboudu min calmini min juurima soñan machallah alhamdulillah ko mawɗum bisimilla machallah yo Allah welti noon beltima hannde o feewi kadi eyyi machallah alhamdulillah beltude min ceerani e weltade kam kono hannde kadi o waaji o naari en ko kadi yimɓe fof kadi nani kadi gollal makko kam janggi kadi alhamdulillah machallah ceerani kam ni e nande ni ceerani e yiide kam so Allah en jarama vraiment min beltima min mbimo Kane Diallo eyyi tabarikalla machallah jarama
seydi soñan mi salmini dendagal wonɓe toon fof fof kadi nani kadi machallah bisimillah yo jaw wala amin ya allah min amin soñan amin ndiɓeran mi nodda kam kadi mbi fof kam so allah beltima so allah wallahi min beltanima on seydi soñan no jarama on jarama merci beaucoup soñan ɗo ayam yara yaɓe fof min beltima mo heeɗima machallah jarama no feewi on jarama en mbimo kam merci beaucoup on jarama seydi Kane anani bisimilla mo kankone soñan soñan naaɓe ko koreji amen gasi wuro addumo Agnam ngo wiyete ko Agnam goɗo wonno ɗon ko fulɓe ñaaninkoɓe fullo ñaaninko o e goɗɗo toroɗo no wiye aadide yedde kan yentude demɓe so tawi toroɗo o waɗi ñaaguɗal aɓe kaɓa e harbiyankoɓe ɓe fullo ñaaninko o daɗo yuwa ma bo o wulla wiyamo seydi softo ñaan softo ñaan wonti so ñaan non mi salamini sohna Laboudo machallah o heeɗima machallah tongol tan ko jiiɗen yumma e baaba ganden goto fof ko ari ko timmitinde goɗɗo o e to leñol ɗo hande cohluɗen ko bawɗo cohluɗen ko nafowo kono hay goto yew bandum saabu ka yimɓe naggam e so tawi aɗa woni cuɓal aɗa yiɗi cuɓalagu ngu jaggu cuɓalagu ma fewna ha feewa aɗa yiɗi wonde ceɗɗo fewnu ceɗɗagu ma aɗa yiɗi wonde baylo fewnu bayla ma kono noon so tawi goɗɗo dañi gueɗal ngal Allah hokki ɗum itten ngel pulel ngel lawel ngel tourden itten ngal ceɗɗal ngal baylal ngal maɓal mbaɗen neɗɗo poɗɗo o guurden jiiɗen yumma e baaba goto fof totte ko waawi gollorono haaniri renndo meɗen saño Allah fawani hay goto so wona ko waawi salmini bandiraɓe gendiyankoɓe ɓe machallah jaafo ngam cugge e cagge mbaɗaɗe hen ko katantagal salmini bandiraɓe almuɓe ɓe so tawi won kongi kaalaɗi hen tan mi lurdi e diine men mi salmini haaliyankoɓe ɓe mi salmini kadi hettiyankoɓe ɓe tawi hettade neɗɗo fodde ko fotini weeɓani mi salminima an Aboubacry Kanté gonɗo ɗo fulɓe tufne ɗo kawtiniri miijoji mumen ɗo machallah ɗum noon so tawi wonko weñi hen yo gueɗo yaafo en amin ya allah so tawi wonko feewi hen yo gueɗo hokku en naftorade amin amin ya allah deccali men jakka emin jooɗi ɗo eɗen jooɗodi eɗen dendi golle ɗe machallah e ɗodda fof so tawi gantu waɗani komin nooso barikalla machallah salmini moƴƴi ɗuɗum Moussa Ouley a jarama seydi Kane on jarama aɗa wawi